ala min mbawa jaɓirede noon mais minen min mbi ko laamu o ko ma o yanta hen o walla min giwoye ɗeɗo caɗele ko ɗum woni wullago amen. leyɗi jeetati arabeɓe kolli goƴi mumen e wasde yaadude e israel salade jokkude feere nde Donald Trump jogui gam jofnude haare to Gaza. joftel ɓallimin Aissatou tedduɓe on calminama on bismama kanko ne o yettama Mamadou Sow. alet hannde kabaruji men ko haala timmode kawguel kan rewɓe fettoɓe baɗowo to Maroc ko hannde noon ko hakkunde Malawi e Cameroun wonata kawguel Afrobasque yareteɓe duuɓi 17 fayi less baɗowo to Côte d'Ivoire ko hannde nde woni timmode nde e banggue worɓe ɓe ko Sénégal fottata koye Côte d'Ivoire e banggue rewɓe ɓe noon Mali kañumne fottata koye Nigéria sikki ene woni e wadde oɗo saaha mamin kumpito e ɗum mamin kal kadi ko yowiti e jeeyugol biyeji natirde dinguire e potite jioji e baɗoji ɗo e Sénégal hono noon haala eltowo kiɗɗo Sénégal Pape Thiaw o toti fédération Sénégal mo foot woni fedde toppitinde fof ko koyngel kaydi namdade kalis mo nde fedde hani yobdemo ma en gartu hen no yajiri ko ɗum woni toɓɓe men on mbiyama bisimilla. On calminama lawol gongol calminen heɗɓe karalagal ngal ko Adji Diagne e Malang Sonko ɓe beltanama en bismoto kadi yaadiɓe men e yewtere nde Arouna Deme yaadude walla wondude Dieynaba Oumar Sow on calminama. salmitama Aissatou en calmini dendagal heɗotoɓe daroɓe men kala en bismimaɓe. Iyo Arouna ani konngol artema kala hettiɓe en eɗen calminma anne kala ɓe ndenduden ɗo jonne nde hannde onon ɓuuɓi de yoro eyyi minen de men gonɗo en guleki woni jaw yaaji eyyi wallahi guleki ke wino Oumar yo daran min kono daraji yeehi ganda holon fiilimon onon ɗiɗo ɓe ali gonga de yo accuto jangge yoro tedduɓe ko kabaru kawguel kan rewɓe gadotoɗen ko hannde woni timmode ngel kawguel rewɓe fettoɓe koye yamɗe 19 weeyo aduniyankore to Maroc Cameroun noon hawdirta e Malawi diɗɗal fof ene wayno ene ɗaɓɓa desewol mum aranal wonande Malawi kam ko ngol woni aranol ni ene tawe kawguel ngel eɗen mbawi wiide walla holi ɗe diɗɗi ɗiɗi dokka toon favori walla mbiyen hol hen e ɗiɗɗe ɗiɗi heedi dow keddigel ngel ko Cameroun amma Malawi Cameroun mbeɗa sikki ngol watti laawi nayyi ene tawe timmode kawguel kan rewɓe ɓe ewa hol hen ɓurɗon holi ngal ɗiɗɗal ɓuuri darade e ɗiɗɗe ɗiɗi attention hono jejjire ko woni Malawi ko wona ko weeɓi haalde de saabu sa yi tan to banggue fof koyngel a haali mbiyata Cameroun kono Malawi ko waɗi e ngal ɗo pottal ko e guila e fuɗɗo tan iɗi yaltinde ko ngaari mondi iɗi wona yalta iɗi folde won guila e guɓɓe ɗe ko Nigéria fooli ɗo henne ko jimmomo wewata ndi ittude mata ko Zambie tan heeɓi foldema hayɗum ko ɗiɗi e gotel wadde kankon o marde darde tidde wona hunde webde kuccodiral makko e Cameroun hayso woni Cameroun kippu mawɗo kam ko kippu mawɗo tan wonata kono joni fukkoyngel kipputo ko so ala kono pottangal mbeɗa andi kam neɗɗo wawi wiide ne somi waɗanno no wajiɓe mbaɗani wadden haalis muɗum kam mbaɗami ko mbaɗami ko mbiyata ko double chance ewa Malawi ene jogui attaque kelɗuɗo ɗiɗo ɓe inne baba goto woni Tabita e Tenwa Chawinga ɓe loggi kamɓe ɗiɗo tan jeenayyi mbiɗa sikki ko e kawguel ngel kono matema ɓe mbawo funtude ndenowo dakaji Cameroun one kankone omo dari de omo dari no fewi kono hoye penalty o ɓuuri darade yiyaham ciftinen tan wonde holliri darde makko ko Maroc noon mboɗo sikki hankadi won hakkunde mabɓe Allah e penalty won naati ɗon Ceerno Dia keɗoto o wi Maroc ko hiita e banggue kene o siftini mata hoɓe toñɓe walla yu banggue on ɗon saabu hankadi ɓe natti fiide hay goto e penalty hay soɓe dañi penalty e nder pettugol
ɓe dokkete penalty ji gila coupe d'Afrique ha joni kala nde ɓe dokkaɓe nanata kadi ɓe goppu bismade yoɓe gacci wadde compétition ɗi wonti tampere ala kono mboɗo jaggi tan min ham favori am ha Malawi ko gonga ni Cameroun ɓuuri expérience ɓuuri ɓooyde arde hen Malawi hikka ɓeydina ngara wiite insouciance de jeunesse to ɓe tolni hande ɗo hankadi miijoji ala hakkulle mabɓe hoɓe dañi foof tan o ɓeydere mabɓe ɗum noon mboɗo sikki tan pression o so waɗe finale Cameroun jogii ɗum eyo Yoro mi arta e ma an hol tasko mbatta e timmal ngal hannde hakkunde Malawi e Cameroun. aɗa ko match mo ngannduɗaa hay gooto waawa wiide hannde holon fiyata so a ndaari équipe oɗo wadde a tawti Dieynaba eyi ɗum tawtimo ɓaade Cameroun min mi faɗanoɓe ɗo ni yimɓeɓe to ɓe jejjitni kamɓe ɓe fotano taweede e batu o kamɓe ɓe ndewi koye baafal tokosel ngel kono no ɓe jetti ha jooni aɓen mbaɗa ko ngannduɗaa hay goto fadano maɓɓe jetto ɗo moɓe potata o kadi aɓe jogii fettoɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa min tawi tan mi yeɓimo ɗo no wonata Paris Saint-Germain sa wiyama o ko debbo fettata bal mbiyata ko ala o jogii doole omo yaawi omo wawi nannude omo wawi luggude omo ala ko wawa e bal e hitande nde adi arde ɗo France 2024 mi sikku o wonno PSG hitande nde o ƴetti meilleur buteur kanko ɓuuri hewde ko loggi kanko wiya kanko ɓuuri wawde fettude France ɗo e rewɓe ɓe aɓe jogii équipe mo ngannduɗaa hay gooto fadani ɓe kamɓe kadi ɓe jettoo ɗo o hannde wonata ko match mo ngannduɗaa ko match gudittooɗo kono uditaade nde woni ouvert woni wona wiide bituji ma kew final kam mi sikkaani so tawi bituji ɗi ma kew comme kamɓe ɗiɗo no way fof kam maɓe loggu no way fof maɓe loggu walla aɗa faɗi loggol maɓe loggu eyo mataw en jokkat tan haa hannde kabaru fuku koyngel kono en keddoto walla payeten ko e haala Sénégal Pape Thiaw elto kiɗɗo jiɗɗal ngal totti fédération Sénégal o woni fedde toppitinde fuku koyngel kaydi namdade o yoɓe kalis makko rokki fodde nde noon ko sarti balɗe 6 mbiɗa sikki hade makko yaade yeeso sari o andini on kayda omo fedde nde ene joganimo ko ɓuri 423 million kalis CFA ɗum ko jobdi makko fodde lebbi 6 tawtude jobdiji goɗɗi ɗi o hanno heɓde ko yoyti e ya garta makko e hoɗorde makko e indemnité ji ko inirte indemnité ji français maro heeɗiɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen kono Aissata Pape Thiaw wona petto kiɗɗo de wona elto kiɗɗo so a hiɗɗo tan so a o yehi o hetti hay sare o ri fedde nde kañum sa yoɓani neddo kalis mum so a yaha taw ala no way fof fedde nde kañum wi ɗo e ñalaɗe garoɗe ɗe ma hollit yobde walla wasa yobde hay kono yaade hewli kono loggodirɓe elto keso wonti hay yaade walla wasa yaade kono yobde hay heddi kono yaade hay yahi maɓe gandini inde lomtotoɗo elto Sénégal o Pape Thiaw ɓe gandini ɗum heeɗi ɓe gaddi jiyande mumen keɗoɗen haade min artude e moɗon gaccen aduna fof settima oɗo coupe d'Afrique avant Sénégal ne heɓa tan o waɗi fodde makko jomma ha timma ɗum ɓuuri soɓe joɓanimo hakke yane mabɓe hay soɓe gadi entendeur goɗɗo nafaraɓe président fédération est ce que omo jaɓa joɗade lewru no wuurno o yoɓataki soɗo toon Pape Thiaw ene wondi e gonga mum o Pape Thiaw imam riti teddugan e badde Sénégal ƴettude ɗum entraîneur kesso maɓe du'onire Patri Vieira Habib Bey Oumar Dafda Hervé Renard Rimro Faye Kodouar technicien togolais goto bireɗo daare ni bombe jaggi ɗereji ɗi o joƴini to bureau Abdoulaye Fall ngam wonde gueltomo leydi Sénégal joni fédération ɓe ɓi wonde ko talata ɓe jaltinte inde poɗɗo lomtade Pape Thiaw mais ko adi ɓe mbaɗa ɗum kam Pape Thiaw yo joɓ ɗum kalis mum ha timma ɗum ko woni gonga ko sibi ɗum Pape Thiaw gollini Sénégal fédération sénégalaise de football yo ruttumo jawdi makko tamini aɓe jeeya contre performance makko saabu neɗɗo wawa wonde tan ene gollo yoɓetake tawi oɗon gollide neɗɗo gollide makko e peewal e timmal nunɗal Pape Thiaw geltowo Sénégal si lamdima kalisi mum o lamdima ko foti lamdo sabu kala liggotoɗo ko si tawi yoɓe si tawi a yoɓetake a wawa liggo walla si tawi a liggima a yoɓaka a riwama he dow ɗum lamdotoɗa koko ligginoɗa ko ya yoɓi ɗum fédération sénégalaise de football ɓe ndewani lawol ba si tawi ɓe joɓanimo mo mbawi ƴettude foof on ɗon ne ko probléme goɗɗo kadi aroyta Pape Thiaw ko gonga mum woni kala avocat poɗɗo ƴeftede ha walla mo o ƴetta kalisi heɓta kalisi mum yo ƴetton avocat
yo ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe beltanama. Hawa Diallo wi fédération wonani e gonga ko fédération fedde to pitide fof ko koygal kañum toñi Pape Thiaw mate oɗon tawtimo e nden yiyande fédération Arouna fédération toñi Pape Thiaw toñi sabu kamɓe ciññini ɓe joɓani hay sinno laamu siññini wona kamɓe noon tan kono fof gotum hakkunde fédération e laamu am ay so jobdi ndi yonti mi sikkani sa fédération jogori yobde ɗum laamu Sénégal jogori yobde kono alay sago laamu wi yo yaaɓe ciññina aɗa andi hoɓe liggottoɓe ɓuuri duuɓi joni guilay Aliou Cissé en guilay Gires en ha joni fédération yiiloytomo yiɗi adda wiya o jinmi laamu Sénégal wiya mi signini yoya o liggono on so fédération yonama hen no yonira e Pape Thiaw ni winde wiya laamu nani mi natti sohlude o kono jobdi ndi ha laamu yoɓata yimɓe cif jejjittu noon laamu fédération hay laamu he jeeya saabu ko délégataire de pouvoir tan janggo e jaam so fédération yonani laamu tan yamu wiyat mi natti jogade ma mi watti hoolade ma mi itti délégation de pouvoir aɗa yimen Sénégal en hewɓe na kalan njuuma ndendina délégation e pouvoir e wadde dissoudre fédération dissoudre wona noon tan association fédération association privée ko procédure goɗɗo ko décret président e fof jiida e noon e finde suba ministre wiya mi signini kayit mi itti délégation de pouvoir am ɗum jiida so tawi en garte salaire ko ciññinanaɗo kanko e laamu Sénégal wino fédération ya yewtide e makko kañumen condition ji ɓen hani woni probléme o hay président fédération caggal ɗum darima wi yimɓe on condition ji laamu wonno e contrat e kanko itti o jaɓani ɗum Pape Thiaw te laamu jaɓano ɗum noon laamu ngu tardini ciññingol Pape Thiaw gila février ha nde ɓe jeehi coupe du monde nde fuɗɗi Sénégal haala ka joni woni ko yo ma o yoɓe so ɓe joɓanmo ne weeli ɓe joɓamo ɓe beela wonoɓe tribunal soɓe jeehi tribunal par ce que waɗino ɗo sonon ciftoro 2012 hakkunde Amara Traoré e fédération artino wi yopta Amara nde Amara nawiɓe lawol mate ɗum jogorani wattude sa nawi fifane so Pape Thiaw nawiɓe lawol maɓe jan so nawiɓe fifama ɓe jan ɗoɓe jeehi foof ɓe janat ɗum ɗon woni yobde maɓe job weeli ɓe joɓa metti ɓe joɓa yoro haade mi artude ma Dieynaba yoro ene namdo konngol ya jo aɗa andi ni woni ko yimɓe ɓe kalani fofof ha joni Pape Thiaw mi haalano mon ko ganduɗa hay goto tinan ɗum Pape Thiaw ha joni ɓe tottanimo kayit o wiya o riwama Pape Thiaw namdaki ha joni kalis contrat makko kesso o namdi koko jogonino koɓe jogonimo koko ɓooyi ko ɗum woni 400 et quelques millions ji ɗi joni so ɓe joɓimo ɗum ɓe gaddi kayit noon ɓe mbimo o ndiwi o o ndiwi kam joni oɗon dogini kam kadi lebbi 6 goɗɗi Pape Thiaw avant mo itta coupe makko e becce maɓɓe mawɓe job ko ɓurata 800 millions ɗum woni gonga ma won milliard ala ma won milliard lebbi 6 o namdi prime de signature hoye nan nder kono ko signine contrat mo namdi lebbi 7 o wiyano so riwama hakkunde ɗo e nden so riwama ɓe jobbo lebbi 7 goddi lebbi 7 lewru fof million capan tati ha 420 millions wontata sa yatti 423 et 420 ari 900 millions presque ɗum waɗi wiidema e 1% kala ha Sénégal dañno e coupe du monde he wadde ɗum eni coupe du monde o ɓe dañi hen à peu près 12 millions de dollars ɗum ɗon wadde ko kanko jeeyi ɗum noon mbima ma pour milliard so paɗa hettiɗi hay ma pour milliard kalis FIFA yoptaɓe o heewi hen maɓe gennawol mo heewi hen ma o jettoɗo e poste makko fédération fonna wadde ko ɗum mari hande ciññinowo kesso gaddereɗo o hanani hulde so tawi ha joni fédération yoɓani kalis ala ɗum ala han nawdi ɗum hay jiida nana wayno an ligginomo ƴettuma hande tan wiya mi ri yo adda goɗɗo fawo toon Aliou Cissé dañini caɗele to banggue jobdi kono haɗani Pape Thiaw adde Aliou Cissé nde hinde he jogonno fo yoɓama ko mbiya min kam mbiyami fédération tan koko haalo pulaar mbiyat kural ngal wofatama teɗɗinto becce tan yana hen aɗa andi holto mbawɗa yaadno dewoyɗa foof ka jooɓo kono Pape Thiaw guila nden omo deeɗi omo yeeɓa ko fédération koko wi sari jeyandeji ɗi ko lomtotoɗomo nana adde tan o wi o neldi mise en demeure o neldi kayit o pour wiide ɓe joɓa wona ɗum ni wona ɗum noon tan affaire o koko leeli fat tan koko hawri fédération koko nogase goo lewru ndu gonɗen ɗo sa renaki tasma yaltin kayit wiya fédération so tawi liɓama walla liɓaka avant ɓe jetto ɗon kam kalis wadde
a wiite tan kala mo fédération jogani ay do tolni do kala mo fédération jogani wiita saade en ganda to pay bare feere ha mo jogare njobe ham nyamalam kambe fo be no jomno nyamale mabbe wadde kono haysono ɓe liɓama kamɓe hatta mataw eɓe poti yoɓde kono nden procédure aji ɓuura juutde fatgol ngol ɓuura so tawi tan ɓe liɓama mi sikkani ni sama ɓe liɓe kono kam soɓe liɓama wontata an ma paɗa ha woote koto waɗe fédération goɗɗo darne hol ganduɗon foti lebbi jettata walla duuɓi no wawi wadde hitande wawi wadde lebbi ɗiɗi walla ñalawma goto walla semaine goto andata yimɓe tolni hen a wawa nadde on banggue lomto Pape Thiaw inde ene nane Patrick Vieira sarama e médiaji ɗi kam kono fédération kañum so an taw hollidde tigui rigui holmo suuɓi won limɗo ɗo e heeɗiɓe ɓe haala Omar Daf inde muɗum haalanoma Hervé Renard kañum fayi Côte d'Ivoire goɗɗo mo inde mum haalano woni Habib Beye kono ɗo ko ɓuuri yaltude ko Patrick Vieira ɓe nanodiri ɓe nanodiri laaɓi ɓe nanodiri ɓe jewti Patrick Vieira ɗeɗo balɗe fof ne wonno Sénégal ne wonno Saly ɗum kay ɓooyi ɓeɗo wama wiide ni galle ma wiyoma winne galle mo wonno aɗa andi Mbayley ancien international kañum luwimo galle ko toon o wonno ɓe jewtidi ɓe kaaldidi fof maɓɓe ɓe darni fof wadde ne laaɓi ko kanko lomtotomo kanko so wona tan anda ko tas wiyete e mi anda holto ɓe cakkitirto e Pape Thiaw mais ɓe nanodiri fof holko ɓe paadi wadde andinde ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ɓe paadi ha laamu jaɓa tawi soɓe ɓene kaɓetoɓe ceertani e Pape Thiaw ɓe mbi gouvernement Sénégal keso lomtotoɗo mo ari haade mabɓe yaade ɓe kaaloya ma laamu wiya mi jaaɓi mara jogoɗan dañ caɗele kaali talata wiyama ɓe kaal ɗo e balɗe ɗiɗi soɓe kaali ɓe mbi wonde oɓe cuɓi caɗele eto e brise million capantati walla capantati e joyi yofte laamu wi min mi yoɓani mi jaɓani haade mabɓe yaade ɓe kaaloya ɓe nandire fiyerade kalɗo ɗum ɓe nandire moɓe nandiri fof capanɗe 3 millions de ɓuuri ɗum mi sikkani sama pour ɗum no feewi mi sikko capanɗe 3 e joyi walla nana haale tan kono woɗi sikki capantati ɓe tottuno Pape Thiawdi ala goto garoɓe ɓe diwtata ɗon e nanmi hen ham kono kanko e banggue golle makko ko waɗi e banggue ertugol mare golle makko onon ene yoni moon e banggue ertugol so tawi ko kanko lomtoto Pape Thiaw omo hattani jogade ngal diddal wayno elto togole bon aɗa andi min kalatmi ko Pape Thiaw Sénégal e ɗo duuɓi ɓennuɗi meeɗa heɓde elto baɗo no makko Aliou Cissé elti Sénégal meeɗa eltude Pape Thiaw elti Sénégal meeɗa eltude kanko kam aɗa wawi wiide o wona Pep Guardiola o wona Mourinho o wona Luis Enrique ɓeɗon kam wondiɗe kewɗe ɗe o elti ko jaafaɗo de o wiya ko yo ya eyyi kono kanko o suusi ƴettoyde ɗum ɗon ni kanko kam omo heeɓi expérience ni eltugol ɓaade kono e banggue Sénégal o riwama Nice o riwama kala to rewi o riwama mais kanko o yeehi kanko semori ɓe jahani ɓe kono noon mi wiyani kanko maw addan men résultat ji moƴƴi ko gandumi ko kam woni ko hayso anda haydara kanko semori wonnoɓe ɗo goo ɗiɗoɓel ngel woni cottumami lotmami gonɗo e nder e fédération o e nder équipe nationale o ɗum kam iwat ɓaade kanko o jaɓata ɗum e banggue staff o mi nani hanki gollidiɗo kam ene haala Malick Daf mate oɗon ɗamini sabu mi ƴeewi yewtere nde o watti e jayni yanke goto o wi kanko o noddaka omo wawno wawde jeeyede mato e lomtotoɓe no wiyeteno Pape Thiaw kono hay noddede o noddaka mate oɗon ɗamini kanko o adde ɓaadi ko kanko ɓuuri annande wiyano ho kanko jogori arde o wiyano no ɓe mbiri wonde Patrick Vieira artani sabu fédération wiyani yimɓe tan kalta wiya wonde kanko Patrick Vieira arta capantati e joyi ha 49 millions yoɓte ɗum fof leerani taw so fédération haalima leer wiya haadi kanko Malick Daf o suuɓi mbetemo wona dewo e makko cukkittoɗo e makko Malick noon wi kañum wiya noon yewtide e makko haɓe nandiri kañum wiyani mo nananimo nanani hay fédération dendina haydara
ɗum noon yimɓe jotto tan para talata ham natti woddude so tawi ko gonga hay wiyama wonde fédération waɗa talata jooɗo haalda e sénégal en no waɗa conférence de presse kono hay ɗum fédération hoore mum jaɓani wiide no woodi walla wodani taw ne woodi walla wodani aɗa andi noon kamɓe communication maɓɓe haalama ko wona tiɗi wona to france ne Zidane kañum ne holliti gollidiɓe mum ene tawa e ɓen Barthez denannoɗo kiɗɗo dakaji ɗi mataw en keñoto tan saabu ko heddi heewani super coupe mo Europe ne PSG heeɓi wuude ɗo Aston Villa hande trophée des champions ma wadda hakkunde Lens et PSG ñalande arane Espagne fuɗɗima première journée info kadi Guinée ko dingiral maɓɓe 26 septembre heeɓi homologation mi anda no pirirtumi ɗum sabu wiyama kam ene wawi jaɓɓade poccite eɓe mbawi pertude ɗon ɗum noon wayrino kono ɗum noon kono ɗum wiyete bonne nouvelle o kibaru belɗo pour Guinée ewo kono ko wona de façon permanente wona mais hay sinno CS tan waɗira yoɓe gattu tan mbawa fettude leydi mabɓe sabu Guinée tampino duuɓi 5 aɗa haala e caggal leydi ɗum wallahi welani haala afrobasket rewɓe worɓe yareteɓe duuɓi 17 fayi less hande woni timmode kawgel ngel mbeɗa sikki oɗo saaha e banggue rewɓe Mali Nigéria ene fiidude ko Mali noon heedi dow taw 39 de ko noon Nigéria ene yaare 2 ko deuxième carton dawol ɗimmal ngal ɓe goni hay dawol gadanal ngal ne ko Mali herno dow e oɗon ɗamini Mali hawo Nigéria ko sukaɓe de ene wawi no way foof Nigéria arta e dow Mali holko jiiɗon e ngal kawdiral hakkunde Mali Nigéria mi siftina noon ko Égypte kañum heeɓi darde tatoɓere nde kamɓe kawi Côte d'Ivoire jaɓɓingal kawgel ngel kañum jogori e banggue worɓe rewɓe he duuɓi battidiɗi fof ham maali heedi dow kono noon homde mbiɗani he suhaɓe no wawi Nigéria fina adda ko ɗum kono ham to tolnoriɗo ha deɓe poftoytoɗo ni maali heedi dow presque no dañi toɓɓe 10 yeeso te Mali noon no jogui expérience o ham ɓete no wawa jaggude ko jogui o eyo e banggue worɓe ɓeni timmode nde ma waɗo mbiɗa sikki yamɗe nogay hakkunde Sénégal Côte d'Ivoire Sénégal hawi fooli hanki Mali ngel ganduɗa kañum joguino desewal ngal hande kadi koko foola e jonde tataɓere nde ko Cameroun fooli ɗum eyo holko kaɗo toon e ngal poccital hakkunde Sénégal Côte d'Ivoire e ko Mali foola kadi hande jonde tatoɓere nde mbeɗa jogui yakare e Sénégal saabu sa ƴeewi hanki pottal mabɓe Mali wonano pottal beɓgal ɓe tampidi hayno gasir ni sa ƴeewi tongode tan won jencundi aɗa andi ko pottal musgal wonno hakkude mabɓe Sénégal kadi guila fuɗɗi en jii darde muɗum hayso woni Côte d'Ivoire wona kipputo kosko mbeɗa jaggi tan mbeɗa jogui e Sénégal hoolare no fewi oɗo saaha ni Mali noon heddi koko yo tinno to banggue rewɓe to Mali yo tinno e banggue rewɓe to no ɓuuri darorade wiɓe Aruna Yoro jaafa ɗon Yoro andi holko woni yiyande ma e basket o afro basket mais non mi yeeɓi Sénégal ne tiiɗi seeɗa aɓe jogui équipe aɓe jogui cukalon moƴƴon fotani noon yontu ɓaade ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi fof Sénégal no wanuni e basket ko hurti hen caggal no fewi so tawi ɓe mbawi ƴettude sukaɓe ɓeɗo ɓe ñiɓaɓe pour janggo e ɓaawo janggo basket Sénégal yaara yeeso mi sikku koko moƴƴi kono yiyama wona ɓaade jogui sukaɓe moƴƴuɓe tan ma jogo équipe mawɗo moƴƴo Mali sukaɓe mum ne moƴƴa ko ɓuuri hen hewde kono soɓe jeehi e mawɓe ɓe joni yiyama ko wayno Nigéria en ko leyɗele mbaɗe noon ardi Afrique de l'Ouest te ɗum ɗon mi sikku basket nden sine haalete no ko Sénégal e Mali haala goɗɗum woni fijoji mawɗi adunaru sukaɓe JOJ baɗoji Dakar ko ɗo e lebbi 3 mbiɗa sikki heddi hen
jofde lewru sappo ɓuru nangi fuɗɗode lewru sappo e goo ɓuru goomu toppitingu fijoji ɗi noon waɗi ñande altine andini biyeji ɗi woni tikeji natirɗe dingire ɗo potite ɗe mbaɗata ɗe fuɗɗama yeeyede ɗum noon ɓe ndewni ɗum koye ande kese ɗe de façon woni numérique eyo no yawiri tan gasi ha laawi yande bon hen e joji ɗiɗi lancement billetterie o min tan mi yimɓe gila ɓe mbi ɓe puɗɗima tok ɓe naato yimɓe tene cooda donki nadde hen kaali yimɓe hewɓe nan mbayne leydi e réseaux sociaux ji nan du ko mbi wonde ƴeewi mboɗo sikke ɓoti ƴewtade koye mabɓe saabu kala hoɓe nanni tan yimɓe mbiya ɓe mbawa hay banggue accréditation ji ko noon way tikeji moƴƴinama yoro no yawiri min namdotomi tan so tawi est ce que auto ji mon ɗi on mbawa ɗi mofde dog jaaɗon e majji onon hayso ala jiwoji Sénégal Dakar ko bouchon tan so biyoji heeɓi mi anda onno yimɓe ɓe mbatta tawi oɗon mbawi mofde to paade Sat Ablaye Wadde e bouchon ji mum Allah ko moƴƴo ma wasata ɓe jogui parcours walla lawol ngol ɓe mbaɗata tedduɓe gasi ha laaɓi on jettama heɗogol mon lobbol min jetti yewtidiɓe men e heɗɓe karallagal ngal on jarama